e nder ngal dingiral ngal hectare goto guri liiraɗi ina berta barille ina darna tawi ko kewɗe teb ndiyam e guri leppinaɗi fodde rewɓe temedere ñallata koye less nangue ina keefa guri ɗi guri ko fewnirte no ɗuuɗi miɗen jeeyaɗi ñootoɓe paɗe ɓe fewnoɓe sakosiji comci sukaɓe walla monturuji nde nokkure ko dawol mabɓe guese subaka foof gollal ngal ko gotal ngam hebde guri moƴƴi bawɗi jarde ina namni ñeñal mawgal comme ni ma commencé ni ɗo joni gonmi ko e hefde nguru ɗi guri codoymiɗi ko jeere seras nde gaddumiɗi nde lombumiɗi ko e ndiyam fodde balɗe ɗi mbaɗi balɗe e nder ndiyam ɗam joni ɗi leppi no fewi mbiɗi hefa leeɓi ɗi somi heefi leeɓi ɗi mi wattatɗi e nder ndiyam mi ɓeyda hen lamɗam ha wona balɗe caggal ɗum mi liira ɗi e nangue am ñaari fan maɗata koye weer ngam hebde ngal ñeñal ina namni gollorɗe kese yidde mabɓe ko hebde masiŋaji jaaduɗi e o jamanu état bi mom de demba 10 jours dawe ɗe golle ina wawi yaade ha balɗe sappo fof ko juuɗe min gollir so tawi miɗen joguino masiŋaji gollirde serdugol tewngu e nguru ngu yawat saabu nden miɗen mbawi gollade fodde guri ujunere e nder ñallal kala kono ɓayde ɗum ala hono min ni guri sappo tan haɗa wawi hen wadde balɗe sappo saabu ko golle juuɗe wona ko weeɓi fof ko e less nangue wulgue min mbaɗata ɗi leeɓi ɗi jiiɗa fof koma ɓore caggal caɗele gollorɗe heɓe guuri caɗele yeyde guri mabɓe woni yidde mabɓe hande ko hebde gollidiɓe ngam so tawi guri ɗi pewnama ɗi mbawa jarde ko ɓuuri yawde ñun jaabi moy suñu problème min mbaɗat golle amen ha moƴƴa kono caɗele amen ko yeyde nde saabu hen sahaji aɗa wawi gollade guri sappo jeeyira ɗum gotel gotel walla ɗiɗi ɗiɗi somin joguino gollidiɓe taw somin gayni tan ɓe garat ɓe cooda ɗum ma ɓeydu wallude min ɗo hen sahaji aɗa wawi yeyde guri sappo hen sahaji aɗa jooɗo taw hay nguru a yeeyani aɗa wawi gollade nguru ha gasa koroɗa yeyde mofta ɗum e nder magasin pada coodowo waye ni mom dañuy suux rek ngam hesɗitinde ngal ñeñal e rokkude fayde golle ɓe rewɓe Cécile Ndiaye mo jibinande leydi France golliɗo e guri ko ɓuuri duuɓi 30 ari ngam addude gandal makko fodde duuɓi 3 hombo waɗa witto e nde nokkure ngam wallude ɓe rewɓe je travaille avec des cuirs industriels. miɗo gollira guri baylaɗi walla guri immoriɗi Italie e to Sénégal kono e yiyande am mbadi ɗin guri ina woodi ɗo haaɗi saabu keewal golloɓe e ɗi fannuji ɓe rewɓe golloɓe ɗo ɓe ina jogui gande mum en kono gandal ngal ina woodi ɗo haaɗi min e ɓore am ko walludeɓe e ɗe golle beele ɗe jaara yeeso beele ɓe mbawa moƴƴinde guri moƴƴi ɗi nawe nder jeereji ɗi e leydi ndi walla ni caggal leydi fandare mabɓe ko fewnude guri moƴƴi noddirteɗi cuir made in Sénégal ngam golle mabɓe mbawa notade e yidde jeereji windereyankoji ɗi